Ñoni e fergo ma, mo lotti ene ñemba yaadu ma. Dullare ñoni e fergo ma, mo lotti ene ñemba yaadu ma. Dullare ñoni e fergo ma, Nabi, mo lotti ene ñemba yaadu ma. En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmitoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri, buɗaliru mende fere feñay windere, fe jayɓatake bindaɗo. Mawnde 7 duƴala hitande 2021, ɓatake men ko fate wasiya. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba. No kewɗen wadde kala aljuma, artirde koye men e koye men, ha keƴen e koye men, goto e men kala heƴay goɗɗo, enen kala jindorin e koye men, gonen neɗɗo goto. Ko adi kala, musidɓe tedduɓe, eɗen gandi lewru korka ndu fuɗɗima naywude no fewi. Hande haqqillaji kewɗi puɗɗima iwde e lewru ndu, payi e ñalawma julde o. Kono kadi ene moƴƴi sernaɓe jañño no fewi holko woni julde. Ñalawma julde nde, julde, holko woni julde? Ɓayde neɗɗo yalti koye korka. On ñalawma, holko yamira yo waɗe on ñalawma, e holko yamiraka yo waɗe on ñalawma? Taw wona tan ñallude gollade balɗe 30 walla balɗe 29 e nder ñalawma goto tan, nder guita ɗum ha laaɓa ha wiye ceer. Neɗɗo yo rento fawde e hoore mum ko Allah fawani ɗum. Kala kaɗa fawa e hoore ma, ya taw aɗa hattani aɗa wawi, taw kadi a tampinta hoore ma, a tampinta goɗɗo, a tampinta goɗɗo. Kala ko neɗɗo jogi, yo naw ɗum jeere. Kala ka ala, yettir Allah, ko jogiɗa ko nawa ɗum jeere. Ko jogiɗa ko ɓorno ɗum. Ka ala, ñippu gite ma e mum. Ndenoɗa ñamale, ndenoɗa ñamande, ndenoɗa ñamlanade. Ganda facture aji nana yeeso ma. Yebdema luwas nan ɗon, yebdema ndiyam nan ɗon, yebdema kuura nan ɗon. Himmirande haajuji ɗi ganduɗa ɗi ne pota yoltandema caɗele ma nan ɗon. Ñalawma goto ɓennowo woto wartono ɗum. Woto jeyi sababu ha tikkodira e joom galle ma. Woto jeyi sababu ha tikkodira e joom suudu ma. Woto won sababu ha ngaybodireɗa. Woto won sababu ha ndimagu ma bona e yelade e ñagade ka heɓata. Neɗɗo kala yo ɗamino e Allah, ɗamino e hoore mum. Hay so tawi neɗɗo noddima, fodanima, woto ɗamino e fodore. Woto ɗamino e fodore neɗɗo. Ɗamino e Allah subhanahu wa taala ɗaminɗa e ma. Ganda podanɗomo o ha ala dernier minute, minute cakkitiɗo ene wawi haytude, haytina ɗum sababu. Cikka ko jomum sali walla jomum yiɗa, taw ala won kañumne ko hefti ɗum hono ko heftima ko. Tawno tagaɗo jogii ko keftotoɗi ɗum. Aduna o hannde enen pop en teddi, mo njiiɗa fof teddi. Neɗɗo baɗanannoɗo neɗɗo, gila no hoyfi, ha Allah walli resi, resi debbo, resi debbo, jibini, teddi hankadi ni. Kañum ne foti ko accede suuro. Mbasen tan rewde ñamde, ñamde, ñamde ha ɓaafodiren, walla ha ngaybodiren, walla ha gancodiren, walla ha dogodiren, walla ha kulodiren. Wonmo tumata ne jogi, alhamdulillah, taw ko sutura tan o wondi. Sa ñaguimama o wawi wiide ala, teni kadi mo wima waɗane, ten taw o wawa waɗandema. Ɗum noon ɓayde woni en jettima ɗon, moni kala yo haalan goɗɗo o goonga, kala kadi kalnaɗo goonga yo tinno jaɓa ko goonga, wasi wiide ala a yiɗa tan walludemi. Jogiiɗo wallu, wallu kadi an janngo ko loratama. Mo ala, a ɗaminima ballal, jomum wima ala, jaɓ wo ala, darda Allah. Mbasa kadi ɗaminade e goɗɗo ha lorma, ha mbiya min sinno haalnino mi ala, ko adi ɗum taw mi sakki feere wonde, sakku feere wonde gila o wima mo waɗani. Mbata yowitade hen. Goto pap yo yowito e doole mum, yowito e hoore mum, yowito e takɗo mum, ha Allah tawma hen, walla ha on podanɗoma tawma hen, walla ha on gowɗo walludema tawma hen. Ittu haqqille ma e ɗama muya. Ittu haqqille ma e yiide kaari tan, cikka joni o rokkuma hay soko 200. Sa ittani ɗon, joni joni gancamo kanko kaari o. Kala nde coyniɗa kaari ne ara, salmindema, walla ɗa ara salminde kaari. Ɗaminoɗa ma dañ ko waɗi jungo e poos o tottuma, taw wonko heftimo, anne no heftorima ni, sa woppani wadde ɗum e haqqille ma joni ceerton. Moni kala yo tinno, itta won e hunde haqqille mum e ɓernde mum. Sabu en jettima e nokku hankadi ni, ɗaminare ɓeydima ɓamtade e men, ñoofade ɓeydima ɓakkade e men. Goto kala yidde wannede ko sakki jungo ɓuri hewde e ko fawata jungo. Ko ittata waɗa ko ɓuri hewde, ɓuri hewde. Ko waɗante ko ɓuri hewde. Ndeke ɗum so tawi leñol ne yerodire ɗon ko caɗele mawɗe. Sabu sa are galleji men ɗi, tawata ko neɗɗo goto woni puɗɗi ɗon ferde seeɗa. On ne kadi ko sutoro tan. Ko heddi ko pop koko sakki jungo. Pifotoɗo seeɗa kala. Ɗum noon, wasiya men tan en ngare saha cattuɗo. An suka gorko dillowo e galle. Foti a remat, aɗa yeeya. Foti ko jakarta mbatta, aɗa yaha aɗa arta. Foti ko leɗɗe jeeyata. Foti ka tailleur. Kala ko mbawɗa wonde, tinno wallit galle o. Tinno wallit facture aji galle o. Tinno wallit ndiyam galle o. Tinno wallit jom galle o. Tinno wallit nebam galle ɗam. Tinno wallit sukara galle o. Rewɓe ɓe, worɓe ɓe, goto pap so dañi mbuuɗu walla 100, yo itti hen buuɗi 10 wallita galle o. So en mbaɗi noon tan en kisat joni joni. So en mbaɗi noon en kisat joni joni. Taw wona ko dañƴa fof aɗa fiɓa. Ko dañƴa fof aɗa fiɓa. Oya goram ko dañi kala ene waɗa hen. Ko dañi fof ene waɗa hen. An ko dañƴa fof aɗa mofta. O ko dañi fof ene waɗa hen. A wallani mo. Enen gone galleji he, goto fof yo dañ ko waɗi hen. Hay soko loocol mburu, sood gadda. Hay soko wasalde wotere, sood gadda. Sa yeehi nokkuji goɗɗuɗi seeɗa aɗa arta, hay soko liingu yorngu woto, sood gaddora. Ɓuri bonde ɗum fof ko artude e galle mum juuɗe ɓoole. Ɗum noon ko moni kala, debbo mum e gorko mum, suka mum e mawɗo mum, gonɗo e galle, kala nde jettoɗa galle, wonko woni e poos ma walla ceɓal wudere ma, saɗa arta yo dañ ko gadduɗa. Beele goto e men kala tina wonko jungo mum woni e galle he. Galleji ɗi ko enen ndendi ɗi, ko ma ballodiren nde gurdam ɗam moƴƴa. So en mbatta noon, gurdam ɗam yahata. Ɗum woni hande teppi, teppi ɗi teppiɗen, ha teppodirɗen e koye men, teppuɗen ɓerɗe men e ɗemɗe men e haqqillaji men, jowitiɗen e balle ɗe garata, fof teppi, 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 ha teppi laabi men, donkuɗen teppitade nde tawno ken teppiɓe. Yo Allah won ballo. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, tinnoɗe onon almuɓe ɓe, Onon almuɓe yirlotoɓe e gure ɓe, yahoɓe e gure ɓe, wuurɓe e nokkuji ɓe, ko onon de hande poti yettinde message uji, woni ɓatakuji Allah subhanahu wa taala faade leñol ngol. Tawno ko onon lomti annabaɓe, ko onon lomti pele annabaɓe ɗe. Ɗum noon, jettineɓe njuulu ngu kala galle mo garɗa hoɗade. Woto iw ɗon tawa haalnani ɓe njuulu ngu. Sa jole oto, sa jole oto an almudo o, oto o fof no wayi hewde yimɓe. Andinɓe njuulu ngu, haalanɓe dewal Allah ngal, sali tan ɓe keɗoto. Sa toƴƴi dande a yimi seeɗa, ɓe deƴƴi, garta e njuulu ngu. Kalnaɓe farillaji njuuluɗi, kalnaɓe sunnaji ɗi, kalnaɓe ɓure ɗe. Julɗo mo wawa andude farillaji njuulu, julɗo mo anda sunnaji wona julɗo. Julɗo ma anda ko Allah farli mum. Julɗo ma anda ko Allah farli e mum, hono no gandirɗa luwa leydi France, walla luwa leydi Amérique, walla luwa Asie, walla luwa Europe, walla luwa Amérique, walla luwa Afrique, walla luwa Océanie, walla luwa partout. No woniri e dow ɓoggol ngol dande ma ni, andir noon luwa Allah o. Ɓayde identité ma ka julɗo. Identité ma ka julɗo. Innitorɗa ko julɗo. Innitorɗa ko l'islam. Andu ko l'islam fawi e ma. Andu ko farla e ma. Andu ko sunnina e ma. Andu ko yiɗa e ma. Andu ɓure ɗe Allah waɗi e ma. Gandirta ɗum noon koye dewe Allah, ɗe Allah wi ya wat ha timma. Nde tawno ko ɗon tawata Allah, ko ɗon kadi Allah heɓtinirtuma a jeyama e diine Allah o. Ɗum noon, goto e men kala yo andu ko andini ko, andina goɗɗo o. Sa jole laana ndiyam, hade ma ƴeeŋde yettin message o, ko ɗum janngirɗa. Nde janngata nde a jannginani hoore ma tan, janngirɗa ko ha paaboɗa diine o. Soy laana jolɗa, hade laana awƴal ka jofde, andinɓe ɗon njuulu ngu. Andinɓe ɗon njuulu ngu. Hay soko neɗɗo gooto, ma dañ fergitere nde waɗanno e njuulu mum, o fewnita sababu nde maɗa. Andin mo ɗum. E yangeji e inɗeli, pap no e hewde, gulali e ciikali, hay mayɗeli ɗi, perene wona jewte jahoje ɗe. Gartire yimɓe e njuulu ngu. Ko mbimi ko waaju natti nafde yimɓe ɓe. Nafata yimɓe ko fintinede. Neɗɗo findinte. Neɗɗo findinte. Neɗɗo waajetake. Ko waaja ko pap rewata ko dow ɓenna yaha. Heedi e joom e ruttade ko waajete ko tan, ko iwde ɗo woni ɗo. Kono neɗɗo findinte. Haqillo findine. O jiibte. O rokke pinal. O rokke leelawal. O andine. Ɗum waɗi noon kala ɗo joɗɗen, pindinen, gandinen. Neɗɗo so andinama tan, o wattat yidde gandal, o watta yidde gandal, o watta yidde gandal, ha wonta gando. On ɓatake, goto e men kala ko responsable no foti yettinde ɗum. Ko wona ɗum ko gandinen sukaɓe men rewɓe ɓe, l'islam Allah o. Holko saabi mbimi noon, hande gure mawɗe ɗe ɓuri wawde jangguinde sukaɓe rewɓe diine l'islam o e gure men tokose ɗe. Gure mawɗe ɗe ɓuri wawde jangguinde deftere Allah nde e hadisaji nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗi e sariya o e gure men tokose ɗe. Sabu gure mawɗe ɗe ko hen daraji ɗi goni. Ko hen garata tawa sukaɓe rewɓe ene mofta hen. Aɓe jangguine Qur'ana, aɓe jangguine hadisa, aɓe jangguine koye mabɓe. Jiyata ko rewɓe ene jogui école aji mumen, ene jangguina rewɓe hono mumen. Ɗum tawetake e gure tokose, tawete koye gure mawɗe. Ɓayde gandal ko gandal, sabu gandal debbo e gorko pop pote gandal. Gandal wona gorko tan, ko debbo e gorko pop pote Qur'ana, pote hadis, pote sariya, poti ɗo Allah ɗo, poti ɗo nelaɗo Allah ɗo. Sabu Allah wi, ɓuri e mon tan ko on kulɗomi. Ko heddoto noon ko wiya gorko woni dow debbo ko, ɗum ko ha gorko o jogo nguura, jogo fayidagal, jogo nafoore, sabu hunde kala ko ma waɗa ginol, ɗum koto bangge ɗowde. Ɗowde ngurdam galle, ɗowde ngurdam yimɓe, ɗowa ngurdam joom suudu ma, ɗowa ngurdam ɓiɓɓe ma. Kono to bangge gandal andude Allah nde, andude nelaɗo Allah nde, andude diine o, Sabu janngo yawmal qiyamati gooto fof ko hoore muɗum, koko hasbete, ɗum ko debbo e gorko fof poti hen. Ko waɗɗi gorko o e anndude Allah ko, ko ɗum waɗɗi debbo o e anndude Allah. Ɗum noon, sukaaɓe men rewɓe ɓe hannde, no ndaɗirɗen ni hannde, kamɓe ne ko noon ɓe ndaɗira e yeeso fasiraaɓe maɓɓe rewɓe woɗɓe. Sabu hannde, so a laari hannde teleji ɗi, tawata ko cukalon tokkocon, ene njannga Qur'aana, ene njannga hadisaaji, te ene mbaawi ɗum. Tinnoɗen loowde e haqqillaaji ɓiɓɓe men rewɓe Qur'aana. Sabu so a yii hannde woni comportement ji hannde, en ndonki waawde marde ɗum, ko en njannginaani sukaaɓe diine men e aada men. Ɓe mawni e aadaaji janani, laarde seeriji janani, laarde ngonka janani, ɓe mawnaani e diine, so wonaa ma wajadna abaana. Ko ɓe tawri baabiraaɓe maɓɓe ne mbaɗa. A yii neene ne moɓooni juula tan, baaba ne moɓooni juula tan, koorka ari muurnaali tan, koorka gasi ko muurtaali tan, nanngam cikkaa ko ɗum woni diine mawnira noon. Tawa a alaa diine, a alaa needi diine, a alaa haqqille diine, a alaa pinal diine, a alaa haala diine, a alaa ngonka diine, taw ngonduɗaa mbaasiɗaa koye wutteeji men ɗi, e muurnaali men ɗi, tawa alaa heen kala ko timmi. A timmaani kilo diine. A timmaani kilo diine. Gorko o ne ko noon, debbo ko noon, suka gorko ko noon, suka debbo ko noon. Ɗum noon, gooto e men kala ko responsable e oɗon sifa e on fan. Ko heddi, alaa e sago kadi nganndinen sukaaɓe men rewɓe ɓe, enen ɗanniiɓe ɓe, mbimi enen ɗanniiɓe ɓe. Wonɓe France, wonɓe Italie, wonɓe Belgique, wonɓe Allemagne, wonɓe Espagne, wonɓe to New York, Canada, wonɓe to Chine, Gabon, France, partout ɗo mbawɗen wonde. Nganndinen ɓiɓɓe men ɓe, woto gilli hoomte haa mbiyaɗa hoomta diine l'islam e on mo jiɗodirɗa, mbele wo tuubkino, wo resma taw diine ma ne hanma. Ɗum hannde woni pergitte mawɗe ɗe ngaɗɗen firgitaade. Pergitte mawɗe ɗe ngaɗɗen fergitaade ko ɗe. Woto gilli hoomte aan suka debbo o. Woto jawdi aduna hoomtu aan jinnaaɗo debbo o. Woto jawdi aduna hoomtu aan jinnaaɗo gorko o. Ɗum mi nawto mon Afrique Centrale. Neɗɗo mo wona juulɗo ara, soit ko Camerounais, walla ko Gabonais, walla ko Congolais, walla ko Guinéen. Wo ara tan, o wiya ɓiyon biyeteeɗo Amina o, walla Fadima, walla Fatou o, mboɗo yiɗi mo. Kono mboɗo yiɗi prêt naatde diine l'islam. O yiɗa diine o. O fiɓaani naatde e diine o. O fiɓaani rewde Allah o. Kono o yiɗi ko heɓde debbo o. Jawkal makko kala o jogii kal, kadooji makko ɗi o rokkata en ɗi, ɗaminaare nde jogiɗen nde, ɓayde hanti haqqillaaji men fof ngiwe diine, haqqillaaji men fof ngonti koye aduna. Sabu hannde ceernaajo biyeteeɗo kam woni ceernaajo ko ñaantotooɗo, leerɗo joom laafa njooɗka, kurus jooɗɗo, fotoyaaji jooɗɗi, oto jooɗɗi, ko o wiyetee hannde jaabanaaɗo ganndo, duwanaaɗo. Naatuɗo e tekke mum o wiyetee ko hay pusala. O kay wiyetee ko hay duwanat duwanaaka. Allahu akbar. Ɓayde hannde diine l'islam wonti koye ñaaƴonduru. Te no ñaaƴje koko haɗa e diine l'islam. Ñaaƴje, neɗɗo ñaaƴa. Sabu hannde ñaaƴirte ko jawdi, Allah ñaaƴirtaake. Kono e nder jawdi ndi, peññinten heen ko Allah haa sikke ko Allah woni ɗoon. Taw so tawi woni en kolliri no jawdi ndi ardi e no Allah wiiri ne seerti. Eɗen mbaawi dañde jawdi, taw en koomtaani koye men. Eɗen mbaawi dañde jawdi haa njooɗen, taw en koomtaani koye men e diine l'islam. Alaa koy, woto mbaɗen noon. Jooni noon, sukaaɓe rewɓe heewɓe hannde juulɓe ndesondiri eɓe ngona juulɓe, taw ngannduɗaa koko haɗa e diine l'islam. Gorko o, on waawi resde kala debbo mo wona juulɗo, taw ko dokkaaɗo deftere, taw ko dewɗo gooto e annabaaɓe arnooɓe. Wona. Kono noon hannde, hannde ko ɓuri heewde hannde, wonɓe France, wonɓe Europe, wonɓe Amérique, a jibinat ɓiye tan haa ɓooya majjirma e cukkiri, addan ma tuubaak, walla addan ma ɓaleejo kuƴum giwɗo hedde Congo, walla giwɗo hedde Cameroun, walla giwɗo hedde Haïti, walla giwɗo hedde Guadeloupe, walla giwɗo hedde Giluji ɗi, Mayotte. Addanma ɓe gona julɓe. Sa haali gedduma yaha, majje melew, ha ɓoy addama ɓiɗɗo boɗe coy. Ala ko mbawɗa hen. Andinmo law. Looye makko diine l'islam ha heewa. Sa jibini ɓiye koye ladde gonɗon, teni ko tarti on ko pap, wona julɓe. Jogui ko culture aji goɗɗi, pine goɗɗe, naate ɓernde ɓiye ha heewa. Rento jibinde mo ene duppuma. Taw an aɗa nehaga needi moƴƴiri. Aɗa mawnide ndin needi. Aɗa jogui l'islam ma. Kirata ko wirdude. Mbetata ko wirdude. Ñallata ko julde. Joom suudu ma ko noon. Ɓiye ñallata ko firtude ko gollata ko ha laaɓa. Jangguinmo. Woto rew mbelema makko. Jangguinmo naate makko. Woto on complexe. Woto wat complexe e nder maɗa. Jangguinmo. Jangguinmo Allah o. Jangguinmo nelaɗo o. Jangguinmo pinal ngal. Jangguinmo diine o. Jangguinmo needi ma ndi. Andinmo l'islam o, yinnumo ɗum. Yinnumo l'islam o hawo yiɗa. Gandinamo debbo julɗo, gorko mo wona julɗo resata ɗum. Andinmo ɗum. So on yiɗimo, o yiɗi on, woto ɓe mbaso tan e wiide omo tuuba, o naata e diine l'islam, o resa on, taw watta pratique. Pratique pas. Par ce que suka men rewɓe hewɓe juulata. Ndeke so tawi an suka debbo a juulata, a yiɗimo wona julɗo, nanni kinima e diine l'islam ha bamma yumma dokkuma gorko o, o juulata kanko ne, o wawata juul. O wawata juul par ce que a juulata. Ɗum noon, woto komten koye men, woto punten koye men, woto liggoroɗen diine l'islam o, no comme gonɗen koye womtirde diine o koye men. Woto natten e konnguɗi jomiraɗo wino e Qur'ana, woto jeeye ayeje Qur'ana Allah ɗe, woto jeeye haala Allah ka jawdi aduna, cuɗari aduna, yidde mon aduna, funtude koye mon e funtude yimɓe. Woto yimɓe ɗi, kanko de, ɓiyi ko resi ko mo wona julɗo. Ndentoɗen ɗen geɗe musidɓe tedduɓe. Allah subhanahu wa ta'ala walla men. So buuɗal yurmede feri feeñe windere, feeñe ɓattake. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe. Annabi wallahi.